wana wani ma jube benu anyi makka e madina kono hunde ne sa andane alan warna sinna ali be makki annasu ada u ma jahilu yimbe be ko be anda ko be ganyu mudu si tawi jama on jangali dina mabbe kambe wata andu al yahuda hino jogi lawi din fu fi no jube be jasira idengan di kambe be andi ko labi pos be mara al akhirah la nasibalum fil akhirah si adna wi lirali be welata jonnon ko be rewa kutke kut fi adno be teddu tun kan do adno welirbe julbe ben duwa faawude ne tobbere be eto ha be wona dow be ya wona leeka adna do taw har ko kambe darsin daga adna do unna way wonde nafi duwa wata wonde kono kono du woni ta ko julbe ben artu ka dina julbe artu ka islam wawata ga sina islam wawata ga sina qur'an wawata ga sina sunna hay nokka goddo watta muwalat al yahuda on nafi tora ala en tant que jour sina o perde dina makko kan o perde teddugal makko gal do hare on artu ga qur'an e ka sunna mawni ko la tabarta mawni kum yiden ko la tabarta la yidi kum jannen dum bibbe men men jannen dum beengureji men ni jannen dum julbe allah heddi be du wadi khutubaji ka mimbaruji be ka mihrabuji du wadi khutubaji ka fotte du wadi yowtiriji kala ka fotta be jamon andine dum be banginane dum hare ko yowtere men denni me andas lero yoni estego dino escondo okay pa problem hare mi do way arde tobbe hikkine don de wori tobbe wote ni mi fala yurde e kon woni dum musibe jube teddube e dina men kan ku dina teddugal dina men kan ku dina buran dina men kan ku dina katawata do buri dendangal dinaji di fu wana dina hoifuka wana dina jasuka nelaɗon sallallahu alaihi wasallam bayɓe nelama sahabɓe noddi sahabaɓe sahaba en ɓadike ɓe hari aranu ado dina l'islam on arde hari ko leyɓe woni kamɓe arabuɓe hari ko jasuɓe hari ɓe tedda hari ko ɓe fus sabu nelede nelaɗon sahabaɓe ɓadi nelaɗon ɗum woni hunde wotere ko sabu ɗum jonni arabuɓe teddugal manasen famude hari ko faris laami arabuɓe hari ko egypte laami makka hari ko tobɓe yahano somali sudan hari ko tobɓe yahanano ñamete ko tobɓe yahanano kultu ko tobɓe yahanano fu sabu noon nelal nelaɗo ngal sallallahu alayhi wa sallam hande kadi ɓe arti wonti dow eɗen andi faris ɗo ko ɗum simonani arabuɓe ko sabu ko seydna mor udditi ton ko udditi faris on o wari hoorejo maɓɓe on o dehi sonna e maɓɓe wari sentani ɓe sahabaɓe ko sabu ɗum waɗi si ɓe monani oɗo l'islam ko sabu ɗum waɗi si ɓe añi umar ko sabu ɗum waɗi si ɓe añi aboubacry ko sabu ɗum si ɓe añi sahabaɓe heddiɓe joni ko honɗumi faala holde teddugal maɓɓe ngal ɓe hettude ngal woɓɓay ɓe jokke l'islam o ko ɗum waɗi si seydna umar wii nan kunna qauman adilla fa azana llahu bihada din فما ابتغينا العزة في غير هذا الدين أضلنا الله من مي وني نكو مي يمبي جاسو بي مي وني نكو مي يمبي أندا فس الله تدني من كادو دين كالا كمين دابي تدنو رحينا كادو دين الله جاسي نايم أدو سينا مرنا دي كالإسلام كونو وانو يلتي كسيرا أدو نلا نلا دي كونو بانو يلتي كسيرا sabu noon jaɓugol kaaɗol en diina ɗum ɗon teddi naatuɓe ga dina fof teddiri sabu ɗum ɗo e wawata heɓde teddugal siwana ngal ɗon imam malik ɓe maaki lan yasluha akhiru hadihi l umma illa bima saluha bihi awwaluha o mofte ɗo ɗe teddata sina ko mofte aran en teddiri ko koni mofte aran en teddiri ko l'islam o ko kaaɗo diina en teddirta siwana ka en heɓirta hay e nokku laawol ka heɓiren teddugal adna e lakhara sina kaaɗo diina ko ɗum waɗi arten jannen ɓiɓɓe men ɓen ka dina jannen ɓiɓɓe men ɓen ka dina yoɓe faminen ɓe ka dina siwana ɗum ko jasere lutteten e muɗum enen ɓe fewdiɓe ɗo ala sen famude ɗon haray seydna outhman radiallahu anhu koɓe feeri ɓe ari madina ko kanko joni l'islam mum teddugal madina ko sabu daranagol makko kaɗo dina tambido kaɗo dina nelasama fewdimo ɓe maki ma darra uthmana ma fa'ala ba'da al-yawm
lurata Uthman kala ku bari ilahande sabunu tambagul makudul Islam jogita gul makudul Islam madarra Uthman ma fa'ala badal yawm lurata Uthman kala ku bari ilahande sinet do hewti on martaba no haray gasi Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ghazat Tabuk hidang andi ko darani dina kan ko tambi dina kan denya ne sen no marwino folaim kono bay be hewti kan Rasul sama tay Allah jonni mo khabaru hidang andi isaw ko nenyan de sen no mar fiuti Abu Bakar wi ila hande mi dartata ko mi dandi hida bulila sabunu tindar mak woni kadina sen no Uthman wi Abu Bakar ma sabakana Abu Bakar illa bi shay waqara fi qalbi Abu Bakar folani mi sina sabu ko wadi ko gandal berde ma sabu ko holi ko Allah buri me sabu ko darani ka do dina kam hudum o folirim idan enen julbe ben si en fola sen hette tedugo magi arte ka dina ka be wonno la yaslu akhiru hadhihi al-umma illa bima salla bi awwala fi an technology yalti fi hande pijini adna udditi hunduko e yilto ta ko ba ko sahaba be wonno ko nyande go nilal sallallahu alaihi wasallam barika julirde be juli subaka be yekiti be tawi julni melmelti yimbe be no duudi bima ki laqad alimtum anna aba ubaydata raja'a min al-bahrayn bima ki wallahi lal faqra akhsha alaykum inma akhsha alaykum tubsat alaykum ad-dunya kama busitat ala man kana qablakum fatulakuna kama huliku bima ki on andi abu ubayda iwi bahrayn ardi e o yahanu ton sagalle den warti ko sendetelu luga sanon goddo lando simini do julinen heewi be nay sahaba be ngari kunun jokkono la la buddan nu nabbe nafiqi be harno to nuddin gini be ben ka jobe te naka jobe har ben no to ina sahaba be na lado be parce que ngandi wobbe go yuway be don be yare ki sambe fuddo yide don ellam manasen fami don taw wata be yujon julinde me mirtare ko sahaba be ko dum adduno be ton kallahu wa hasha sahaba be na ko bari una min dalik ko arno ton ko nafiqi be hebbino julinde parce que nilan waccino don nafiqi na baki mi hulana on hondu billa ko mi hulana ko tan we itanu adudon adna wono be adirno adon ko bani israil allah halkirno halkirno be idan ko honto artete kaka dina ayna sama ko noddi be ko dina ka fi adan udditi ke do hande wa ini hande dun nayi akidin dina ka sikke ala si a dabbi adno si ala no yanyama hebay si a dabbi si ala no fadna fadna ma hebata dun yogondira innugo kari ka dino ni ma karna ka dino kuno uttu berne on deyerne pogangal folangal ka ka dir dino l'islam woni wonno woni ko miskino woni ko woni ko galo sing adi e markat kadisi ya baybe adi ko be adi nelde ka rustum ko ribi ibn al-amir radiyallahu an o arno kana yartadi siya barissa wa yarkab baglatan qasira ko dum onati dum har ko cioncio nyoko yo borni har ko babum dabum o waddi ko dum onati no karustum tebe wejjidi tapiji ni eto tebe kum unna wal kangi tuggoddu kangi danki kangi ko tuggoddu makko mo tufiri di onati har teddugal no dawani jawdi no wodno ko har teddugal no wodi onati be himbe be fuddi nangudo mo laddo no bari hakkil ben accitemo accitimo onati o tebe woni way kunu adduma woni ko addimmi ko Allah ni li nelaado yal noddudo yo Allah rewe rewete e tagudo yimbe be yo rewe har wana yimbe be rewete ko dum addimme men noddo e dum so jabi men jabano so jabal men buina har on to jawdi ala ma goddum ala na dum be holon no ina jawdi ko imano idan e moyata fendo fanding artalika imano hino laba hatu ma juddo hawti didi di fo ma artinka iman ma artinka be wonno ko be mawninno ko Allah mawnini ko be joginno ko Allah tabarakallah wiuno yo jogino wana wonde ma mawnugol ka dina mawnugol no jogoniri e yaajugol adna ko no jogoniri ko iman alladina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikri ala bi dhikri la la ala bil mal la ala bil ja la ala bil mulk bal ala bi dhikri la tatma'innu qulub dun wa yadde dun da wa yadde dun da ko rabbili ko ma artire be ngure ndin e dum si mi yewto ha jango ko deto be mi fala yirbude ko deto be mi fala andindi jube be ma artengi dum no wodi tobbere sendari fendo non den dogide naati roye
Fari fendo non wonde dugu de dabbo e goni jungo al yahuda e annasara musi do simi ari mi fala goddo e jungo ma sarti mo wadan dalaw mi jabe simi ari do jomini mi do fala do gollude a wi a mo min mo gollay do julu golala jangu golala mi do yaldo ko mudi mo dabbude mi jabe kam mi jabata 95% jabe musi do an juldo ko honno teddinirda dina tawi a wakki dabbude golle ka julata hara ko no dina teddirta jungo ma do wakki dabbude golle nona goddo nodde usade men en patron an jabata min jula no selliga modi angoro an ko no nafata dina an dina kan ko no teddirta telemba jonne lay da dogude ya ka ben manase famude ala kulli ali haisi aye ko buruma mojjande taw ko dina makka hikkinda yeso ada bi golle leer jugo min de mi julay o leer do leedo ko julugol ko buri hulbinare ko be jonne ropo fi nyamugol ton daro po fi julugol oyi do fala budde yubbe watta hakkil en artay e dina en artay ka l'islam sen hette tedduga sina be wure ko en jasube mbay ko en jasube yalla dandu en non sen artali tun l'islam ngasata kongol umar gol mari tengol kunna qauman adilla fa azzana allah bi hadha ad-din famabtaghina al-izzata fi hadha ad-din adallana allah e watabe teddugal sina ka dina ko nelado teddiri ko dun teddirte ko sahaba ben teddiri ko dun teddirte ko ka dina l'islam ala wajihi ka dara ko mbad no famira no no nelado addiri kanon no imam ben malik makiri no ko mudde mofte do mojjata sina ko arabbe be mojjirno ko famu dirde no hare jamono hana banginane de dum do nira sahaba jodi ka julirde je wondi e sahaba be hadith mo fu anduno mo tawata wobbe go e feddeji go jabata on hadith wala pali hadith on tappaybe nedo maati al yahuda feccidike dun do fu ko yite al yahuda feccidike dun do fu ko yite jube fecci fu ko yite sina wote ka bebe maaki sina wote hadith hadith mar riwayaaji riwayaaji dongal o dun hadith yewti ko wadde yawtere fi mo kono joni en jette dun ko ni e mahall shahid en de yawtere men de mofte ne feccidike mofte mabbe ne feccidike chapane jide tati fu ko yite sina wotere kombo woni deng nira sallallahu alaihi wasallam min e onon ko wonden do kon hande kala wondo dum hangal daro ko woni dum ko wonde fen dum hina ko sifa wana shakhs wana neddo ko bari nira do ni sifa kala sifito don sifa don ko ne fedde o jeya kala mo sifito la do na ne fedde o jeya hina mi woli ko nira hadithon ko hasan hadith ibn majah en famudirde donc si julbe be go dum duwa dabbitude ko hordum be wonno e benno ko dum be wonno be wona e dum don harabe sansali kon ko ne laado aduno do si tan non be sansi kon ko ne laala no sabu faale o adna haray hande gadi ko halkaare julbe be fukkiti duude dinati en famudirde idan julbe dabbit ko non laabe sahaba be wonno e jonnon mi wi unon nane tobbere mi wi no jey ko al yahuda woni habirde enen julbe be kireyugol feddeji watta ka dina din don arde aqidaaji bondi kontor dina kan kono la ka dina be dambiti hibe be nandinkini e dina kan no andirde non hande ara bonna aqidaaji julbe be be nuno kan no hana jange no jey karmo ko be duwa wadde andingol jama fi be yalda di shubuhaji ko be joggi bangina jama aqida sello li halika man halakan bayna wa yahya man hayya bayna si wana dun dina ko wana dina haisa bais dina jilbaye Allah tabaraka taala ko henti ko labi poso wadani to henti ko labi poso si adu hurmaji jube be bonay nila usama ki taraktu ala al mahajjatil bayda layluha kana hariha la yazighu ana illa halik mi akki on ko henti data labu gal pos joni ono sheikh marila so noddi o wi dun do mimmi noddi konti dun do o da noddi konti dun do hara hanalde juwaden jodaade yewten dari ko mo mari gonga parce que tawata do mari gonga mi do mari gonga wala do mari gonga si e wi e don tun hara en jamfudiri hara gonga ala den to hara e hunji hara hetata teddugal gal ko hani kon si onon on noddiri do mi noddiri do wala noddiri do jododen dari ko mo mari gonga kon don se de men kurana rake hino kurana e sunna hino ma ko jinela do ndare ma ko jinela do fonde adden e on ko hadis dalino da mi ko hadis dalino fu padde wallina dar ko mo mari gonga
seden karmu ko be nodi domme gini fo sika hadith ara karmu ko be hadith wodi wo be sedude hadith je yaltina de hinne odo hadith no silli odo hadith sallah odo hadith no rewiri Allah odo hadith rewiri taki Allah sika ga Qur'an ara karmu ko be Qur'an jangu be dun kadi ha yultino wodi har ko tafsir har ko ira adun kan wodi be kadi banne odo haya ko dum tinni waya ko dum tinni si tawi ko gonga wonde ko no warnete kono no o pocho pacha no woni ni fendo e saha undo mo beno fami kini ko mari gonga mo beno noddi de wi'a ko dum Qur'an wi ko dum sunna aya goto do dalnura mo dum do e woniri ni en lutte tun jibu jab hare dum ko gebal al yahudano hare ko dum kambe be fala hare ko be fala ko woni manase famude dum fala budde di yaltina ne jamo jama andine dum fi yudina kan hetto na indugol yen julutum en fo bo veu fo tu fundange jula nam fe funnange dula ko eske non ko nelado addirino sallu kama raaitumuni usalli eske ko dun nelado sahaba be wonno e mun nyande be nyande nelado ma ko non hadithi be joodi eske ko dun nelado ne sahaba be ngimudum eske ko kan dina jogi den do eske ko kan dina woni goltirde do dun don ko ma dun tefe lande ande dun en hette lawo si wana dun tun se yari ni haray dina kan hettata teddugal mungal sidina kan hettal teddugal mujube be hettata teddugal mungal e wura e haysa bas nyande ko anana no daado pirede pono pirede hande gani mo beron do cawlu mu hay goto walla taw yaltano hande gani to damuno ta atufum ta katufum jogondial jurde ne al mu'minul mu'min kal bunyan ya shuddu ba'du ba'da hari han gadu wata wonde mathal mu'mina fi tarahum wa ta'atuf wa tawaddim kama mathal jasadil wahid hari han gadu wata wonde hari tashtit wadi hande gadi e lutte tum wonde jubogo to noddi de go julen bi idna noddi nini e nokkeli go ka julben tawal goddo susta julo to jidi fonde watere arno e sai tay noddi nanu tongete non unno kon wadi ko angal yirta go din angal jogondi go julbe ben wona hunde watere yal yahude wadi ta saytara hore mabbe ha tawata hande gadi be lo'i ha hay bullal wata itande hore mabbe kala ko woni koma iura talenton kala ko ni koma iura talenton kala ko ni koma iura talenton hande kadi pijidi ni wata yaade no di haniri no jumbe men hetta teddugal mabbe ngal don haray ko turi den Allah tabaaraka wa ta'ala yo Allah artiren ka ka diina artirande labande artirande timmunde yo Allah subhanahu wa ta'ala tabin ting en e kaado den diina arske en jangol ka faama kan ka faamirte no yiugol e qur'an non e sunna ko Allah faala en la do faala yi uton ko harna enen ko faala den ko yalla wada ngelu parce que Allah no wi inna la sallallahu alaihi wasallam ka Qur'an fa in lam yastajibu lak fa lam annama yattabi'una ahwa'ahum wa man adallu mimman ittaba ahwa'ahu bi ghairi hudan min Allah ani wa aya nelado sibe notaki ma annelado andugo be jukki ko belede mabbe de ko hombono majjila wal aljanna yuti jukkudo belede ci Qur'an e sunna andani aya sibe notaki ma annelado ko nelado noddi e gongi mu sien notaki andi ko goddo gono notto de mo notaki nelado goddo gono notto jono mo notiki ko na nelado hare ko ngo jokki ko belede belede ya ta aljanna wala wittaba alhaqqu ahwa'ahu la fasadati samawati wal ardu wa man fihin allay bal atayna bi dhikrin fam an dhikri muridu sitawi gonga mu Allah de parce que gonga ko bajjo goto alhaqqu min rabbika urasi mi wi on nan harako gonga wi be no noddande l'islam me fu harako gonga be woni hare kala fala be hendal di do no timmiri me wi ayon yon arka youtube so ngari ka youtube windon de inde de yeton hito winda yesa mon do docteur Muhammad Uri Bari madum dude dina tv madum ko sigan wodo gerdu wonno kon no serti seda se windi dum do tabite senda biti yaltireni si yaltireni nyodjon innenen maado nyodjon photo goddo nim nyodjen innenen do te nyodjen innenen yaltireni o sendo o ino yaado video je ngari ko do video hino video ji din fulo on ye video ji din hara hitan tora partage gol di do video ji fi on hebu embere baraji kala nati toydo di gollitiri sabana nanaado alayhi salatu wassalam no maki addalu alal khairi ka fa'ilihi